Jaaja yehi remi, min kadi mi waɗi golle ɗen fof hunungo suudu, a faami. Jooni noon bana e men on toon tun jooni men jeenike. Lan faalaa fijugol seeɗa, mi yi'e mi desine jatu. Jaaja an ari ɗon ɗo, mi noddi jaaja fii o ari men fijira ɓaari ko min tun won. Men fiji han seeɗa. Ɓe ari ɗon ɓe fii. Ɓe fuɗɗi men ɗon fii ko min kay non mi fuɗɗi fii ko buru. Ɓen wasi ɓe yiɗi mon. Wara. Ngati mi fanta ko ɗen mi jogi. Ɓen ma mi natte warma. Nan? Min de min sos ay ara ton papa. On anndi ɓe, on anndi ɓe. Na mere janɗini ɓe, min feeɗi ko. On tawa hay ko jaajan dola ɗon. Ni ko golle maɓɓe. Amata kamɓe. Ɗan ɗon mi yiɗa. Mi yiɗa non few. Yo, o. Na haala paykun non. Haala ma no tawa ɗum. O naadi gerte ko nga haala laɗi. Ko faala hirseede. Awa, faala hirseede non. Dari cocco. Wannani. Dari ɓurɗa. Onon on sanjotaako. Ɓe jaɓata min sanjo. Amen yelootagol ɗo ko caangol. Na yo ɓe anndi nde meɗen yaha. Si ɓe anndi min jaɓata min mema sabunde nde. Way fina laɓa nani. O kumpay ko no soñji seeɗa. Naam. E mi yiimo, mi yiimo. Mo min wondi ɗo, himo mo jooɗi ka ɗo. Awa, jaaraama baaba. Awa. Gasi ɓe gasi. Jooni mi wonde ga hannde on, janngo pimmi mi natta mo. Awa. Nanike. Oya dooli. Korejo jaajam ma fay kun kan no keɗɗi ha. Barila. Keɗɗi ha. O nani wa ɓajji jooni mo ɗaɓɓitede sa mi yaali ma tele ga. Ɓiɗɗo nde ñande ɓamen fotti ɗon tawi jaaja no nawno okkuno lam ɗo. Fami sokki mi sonni jaaja nokke ko min ñaama ɗon. Kono nene adda. So anndo o hirsa on cikir. Ye naata, ye loɗɗa. Ye loɗɗa e taɗi conci ɗo fof ɗaɓɓa ko sansoɗa. Jaw, sansoɗa few, loɗɗa e taɗi conci. Yo, bappa. Bappa o, mi sanso. Wane. Mi sanso. Mi loto ko lam sanso ta kula ya. Hatta sanso. Iya, ɓe hira lan conci so ɓe wara lan. A o jiidira watti hoore makko ku. O jiidira o ɗo. Watti hoore makko ku ko tawi ɗo fof watti mo dogude. Anndi. Haala ɓe wiɓay ɗum. Min on hersinay lam. Min ɓe jersini lam ɗo ko honno mi jeerti. Mi ay ngal ɓe wat. Ɓe on hersini lam. Ayi mi seeɗa. Min tijani. Ila woode susi an o. O woode fiiloya. Ko dugla yaga ma nga okku ma tin. Dugla yaga ma nga okku ma tin. Mi yiɗi hakkunde ma. Gila min ñamma yalde. Ɗum ko hannde. Wi. Gila min ñamma yalde ɗum ko hannde. Anndi. Gullal ko fantal seeɗa. Ko goonga few. Hannde ko wonɗa ɗo. Hiya jooɗi ɗo. A adde hoore ɓen haa ko nder suudu a. A naade hoore ɓen acce wol ka accitani wowla. Ko goreeɓe an noon. Ko wonɗa en trompude. Accitami yewta. Aɗa adde hoore ɓen addaaɓe ɗo. Naadaama ko sambra wallinaaɓe ko nder dankiya. Mo sutti ɗum ɗo. A reedi a bonni. O yiɗi. Aɗo duyore ɓe ɓe yara e futte ma ko nder suudu o. Ɓe yani e ma yalti nayi ɓe wiya viroya. Virola ka ko honno mi annda. Ponndaama inde. Hila en jaɓi. Ko wonɗa yalta ina kawte fof ko mi ñanneejo. Hila nande kadi. Nene gooto mi Ko wonɗa wiide ko la sonjuma. Hila nande kadi. Hannde noon mi sonjaama kono wonaa hannde. Tawi woni ɓiɗɗo debbo wonaa yo laybu, wonaa yo huɓɓu, wonaa yo ƴoogu, wonaa yo tefu. Haray mi anndaa no gerata. Haray mi jibike ɗum ɗo. Ɓe noon wowlanɓe lan ɓe mi anndi, kamɓe kay ɓe pampuma, yo e bamɓe. Mi yamma ko deki ko mi anndi fof kadi. Mi nani innde o yehi Konakiri. Min ko Konakiri Kombo yehi. Konakiri Kombo yehi. Konakiri saɗa on. Non, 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 non. Ko baaruji o woni. Konakiri ko baaruji ko ɗon mi nani woni. Honno yaari toon neene? Iye goɓi o. Ɓuri naɓi mo to. Neene. Mi yamma jooni woni waɗan paas. Mi yamma on mbawra cimu umbude. Mi yamma o jooni ko hiɗan o ko kilooti ma zippu min. Non. Ndari innde makko toon. On anndaa. O anndaa, ari. Ari. Min yiya accu mi wola feninalan ka. Si a haarata fudeede, min kadi mi haarata kuɗugol. Si a haaɓaali jaabagol lan, mi haaɓata kuɗugol. Mi inni, mi yammaano ko baaruji Konakiri. Mi yammaano yeeyitaade Konakiri. Min alaa toon ɓe neene. Eh, accu mi lannda ma. Baar no lanndi siɓɓe. Hi? Ko anndi baargol ɓuraama. Mi anndaa ko ndu woni ɗum. Anndi ɗum ɓuraama goni. A faami? Ɗum lanndaaki fi. Haa bo so ari waɗande mbuuɗi o sellude. Ko woni tun ɗon? Ko woni tun non? O woni ton ɗo luttir ton ɗum. Ɗo luttir ton dey. Si o fijiri ñalnde ñanaman tin. O fijiri naatugol ko nde galle am ɗo. E an kadi. Eh. Wallay mi ñanga ngarde fii Allah. A sortalam goɗɗe mbiyana? Neene fii Allah. A sortalam goɗɗe mbiyana? A wali ba? Neene fii Allah. Mi wiya. Ari. Kanko ma nodde en. Eyo, allo? Eyo, mi wi mi e. Min ko fii programme on da. Koy mi yaw mi yiida e. Mi yaha mi yiida e bureau ji on. Fii honɗun ni? Awa, jooni mi yahay mi yiida e makko. Mi yiida e maɓɓe, mi annda ko ɓe miiji. Mi anndi ɓe ɗum non fow. Mi anndi ɗum non fow. Jiwo on no fewti lan, anndi ɗum ɗon jooni. Mbay ɗum ɗen waddiri ɗum ko jaamirɗo on. Ɗum ɗon fow mi anndi. Jooni mi yahay mi yiida e sonnaajo, mi annda ko woni o miiji, ko woni sombo makko. Qu'est-ce qu'elle veut? Donc so expliquanii lan, mi annda ko honno. Awa, si Allah jaɓi. Janngo no weetiri, si Allah jaɓi, mi yahay mi yiida e maɓɓe. Ko haaju non, sagata ƴettuɗo lan baaba. Voilà, mi waaway yahugol mi yiida e sonnaajo on. Expliquana mi ko honɗun ɓe faala, ko honɗun woni sombo maɓɓe fii muuɗum. Ko hatta mi yaha jemma ɗo ko ɓaa ko sonnaajo goɗɗo. Si naan ko jemma ɗo mi yahata mi yiida e maɓɓe. Mais de fait, ɓaa Allah waɗi weete, si Allah jaɓi, si ko jam, mi yahay mi yiida e maɓɓe, mi expliquana. Mi annda miijo maɓɓe, si Allah jaɓi. On na problème non. Awa, awa, awa. Naa gere, ko fii dewgal ni, kadi ko satti o, ko satti. On jiwo ɗo naa kamɓe jombata mo. Si ñiiri ɓenndi ɓe ñaame. I, mango si ɓenndi si ñaamaaka futte, si futti ñaamete. Si ñaamaaka ñolay. Hey, ñole kulle ɗe ñaama. Ɗo, ɗum ɗon ko ɓe gollitire. C'est un peu ça. Ɓe, mi anndaa ko ɓe faala. Yo mi accu haa janngo. Mi yaha mi yiide e maɓɓe. Parce que ɗum ɗo ko ɓe tiinde tal, na affaire bonki ni, ko affaire nja e on joom dewgal ni. Mi waɗa mi tiinde tal, mi alaa nelde hay gooto, ko min tigi yahata min fonda. Mi jooɗo ɓe sifanoo lan ɓe faala, naatira ɗo, yaltira ɗo, mi faama ko ni sombo maɓɓe. Si Allah jaɓi. Mi yaw waalo to. E faalanooka wowlude piiji ko min kadi selon ko wowlanɗaa lan kon. E sinno min kadi je vais t'expliquer. Mi humpitike piiji ɗum. Mais gila koy jiwoy.